ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe lugsayba gorgola ɗala haya sare talla sare basi ko on waktu yoni ha to awoyni kame dara en jeeyi gardidi kabruji men to leydi Sénégal horejo leydi ndi jaari ɓen ardiɓe diineji e nder leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie horejo jagorɗe leydi ndi waɗino jillu mum to leegal e bitengal PK 31 waɗi namde ko fate lawol Rosso Nouakchott tonto leydi Mali Amérique naɓe pelliti wallidde ndeɗa hen fedde witende G5 Sahel kene wona 60 million e koppareje dollar tonto leydi Guinée Conakry jaydiyankoɓe ɗiɗo pawa toon juuɗe taw kadi ko gollotoɓe radio Kankan e tuma kay nde ɓe jaltini mayde Alpha Condé taw kadi wodani tonto leydi Tchad kami leydi Cameroun jolam jaberi ko musidɗo men bani men debbo Farmata Bali jono goɗɗe joni joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare capantati yarkoma capantati go yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale bateau jagorɗe e taw kadi ardi ɗum ko hoorejo leydi ndi biyeteɗo Macky Sall kanko noon o suuti konngudi makko gam jarde kay ardiɓe diineji e nder leydi Sénégal ha tenti kadi e ɓeɗo henna diine Issa iyankoɓe diine Issa iyankoɓe noon wo duwanima ardiɓe oɗon diine ha tenti kadi e ñalawma moɓe jogori mawninde wonande kay taw ko anduɓe mabɓe ha e mayɓe mabɓe kala on ñalawma noon wiyete ko Toussaint ko ñalawma mawninteɗo e windere nde kala e taw kadi mawninte ɗum ko diine Issa iyankoɓe e kamɓe noon ɓe cuuɓi ko on ñalawma teddinde mayɓe mabɓe kame mawɓe mabɓe kala e kanko hoorejo leydi ndi noon wo duwanima mabɓe teni kadi wo duwanima galleji diine Sénégal kala e gam hollirdemo wonde kay diineji gonɗi e Sénégal ɗi kala kamɓe jiidi nene jiidi baba e kamɓe kala koɓe neɗɗo goto tene nandiral e beldal ene hakkude mabɓe omo ñaagui noon nde ɗum juutata e nder leydi Sénégal ha joni koye nder leydi Sénégal keddoɗen bateau jagorɗe dañi wayloji kewɗi e baɗaɗi e bateau jagorɗe oɗo henna gorkam ardino duwañeɓe biyeteɗo Papa Ousmane Gueye kam ardino duwañeɓe leydi Sénégal e ñalawma hanki o noon wo ittama e gollorgal makko oɗo saaha noon halfina ɗum ko biyeteɗo Oumar Diallo ha joni koye on fannu keddoɗen hoorejo leydi ndi holliri toon to wuuro Touba ndenka e kisal koko ɓeyda toon ha tekki e caggal noon neɗɗo kala so yeehi toon ma dañ ndenka muɗum kame ndenka jawdi mum e tawa kadi ene wondi e kisal fittandu muɗum kanko hoorejo leydi ndi noon wo hollirima jilluma ko laata toon ñalawma janggo wonanma tan alarba alhamisa ha fayenma aljuma o mawo jodde noon yoga kay halifaɓe wonɓe toon kamɓe kala maɓe jewtit yoga e toɓɓe ha tenti ko fati e ɓamtare leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen hoorejo leydi ndi yiddemo kay oɗo saaha mo gonɗen ko wonɓe kay nder leydi ndi ha tenti ɓeɗo hen witeɓe joom wuuro en kame ardiɓe leeɗe nde moni kala yitoto hoore mum e gollorgal muɗum moni kala totte e fodde mum totte e jobdi mum ha timma caggal nde jonde jooɗi e toon to Rufisque kame Dakar e ha toon to Tivaouane ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale suud sarɗi yejindu leydi Sénégal sarɗiyankoɓe maɓe jooɗo oɗo henna kikiɗe hannde gam yurnitade ko procureur ñaguiɓe ko soɗen teski noon e nder ndeɗo henna yontere procureur gardiɗo toon to Dakar e windino ɓatake fade gardiɗo suud sarɗi yejindu leydi Sénégal wonde kay Khalifa Sall e wutte teddugal sarɗiyankeɓe gittuɗum ha laaɓa wawa ñawede oɗo kikiɗe hannde noon ma sarɗiyankoɓe jurnito nden toɓɓere no fewi ene gasa itte hannde walla kay ene gasani wasa ittede ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen toon to leydi Turki noon Sénégal naɓe wonɓe toon oɗo saaha mo gonɗen ɓe puɗɗima fofde kenal lakkitare e caggal noon nde ambassade leydi Sénégal gonɗo toon to Turki nde joddi walla ni ɓen biteɗo Moustapha Mbacké tuma kay nde o joddi e jagorgal ngal leydi Turki e kalfinalgal nden ko e kisal biteɗo Souleymani Souwalo nde ɓe joddi noon ɓe kaali wonde kay toɓɓe kewɗe no fewi kene fota wonde ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi ɓiɗɗo Sénégal najo
wurɓe toon to leydi turki ngala kayitaji oɗo saaha mo gonde noon jagorgal ngal kalfinangal nden kay kisal ngal leydi turki wo holliri wonde kay kala ɓiɗɗo sénégal najo gonɗo e leydi turki ene wawi yaade e nokku binditeɗo wawa winditade inde muɗuma e caggal noon teskede hakkude lamɓe leyɗele ɗiɗe cehilagal mabɓe o saaha mo gondena e koko ɓeydi yarude yesso ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaali ko fate hofgo juuɗe taw kadi jogori wadde ɗum e ko ɓen fiyoɓe mburu e nder dakkaru kene wona 43 fuur mburu taw kadi ko fiyoɓe mburuji kamɓe noon ɓe pelliti e ñalawma alhamis o kamɓe kala uddude fuuruji mabɓe ha tiiɗe so wona kay laamu ngu e notto koɓe cohli ko hollirama noon yo gay serraɓe kay so ndenaki ƴakkata mburu ñalawma alkamisa kame aljuma kala sen giwi toon to leydi sénégal paɗen ko toon to leydi mauritanie to gendi leydi mauritanie hoorejo jagorɗe leydi ndi biyeteɗo yahya wuldo hadimine waɗi jillu muɗum walla ni mbiyen waɗino jillu mum to leegal biyetegal pk 31 walla ni mbiyen pengal 31 waɗino toon jillu muɗum caggal kay yurnoyademo e galle kalfinaɗo diƴƴe gonɗo e ngal ɗon leegal dañi noon yaltuɓe ɓesgugal leegal kay dañi namde kewɗe namdima ko fate banggue lawol hakkude noksot fade toon to rosso lawol ngol ne boni ha haalata ko kanko noon wo holliri ko lewru fande so gueno haji lawol ngol ummante beele kay ngol wawa ngardinede beele kay ya ngara e nder hakkude ngol ɗon lawol ene ɓuura wawde newade yogay jaydeji kolliri kay rokka tigui golle ngol ɗon lawol ko ngal ɗo henna gollorgal bitegal sogora sotam ko ɓen tigui oɗo saaha noon ɓe keblo iwde toon to Dakar gam yaɓande toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen jayde walla ni mbiyen jayde wiyetede e joyrata actu ɓe kolliri noon ñalawma hanki o yoga kay jaggaɓe e taw kadi jagguira ko huuɗo kame poɗɗe ɗaynoje ɗe darima e yesso ñawo to suudu ñawore toon to joyrat caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen yoga kay sukaɓe batti tigui gollorgal mumen e koko fati e yeyde huuɗo ɗayno ko kame poɗɗe mum kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaale maire gardiɗo leegal bitegal arfar wo holliri mette makko kono feewi noon faade laamu ardiɓe leydi ndi kaya kanko noon wo holliri tuma kay nde wayano jaɓɓoyade nando makko taw kadi ko giwɗo toon to leydi turki otoji mabɓe walla ni mbiyen werlaji mabɓe kay dañi faddede taw kadi faddi ɗum ko dadiɓe leydi ndi wo holliri noon ɗum wonani teddugal tene kadi wona hunde fonde wonde e caggal kay koɗo teddude so ari e teddude foti kay ko rokkede huuru mum ha timma goto e taweteɓe e landa mbiyete kata wasul holliri metti mum no feewi noon e caggal kay wiide ɗum wonde oɗo saaha mo gonɗen laamu Aziza nana tan duñaɓe haaɓe ɗacca laamu ngu ha laaɓa ha wiye ceertaw ko kañumen caabi ɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren lundiɓe noon jaltini ɓatake mumen gam ñingde kay ardiɓe ndeɗo henna fedde wiitede TDM yurnittoɓe kala ko fati kay jaydeli leydi ɗi caggal noon nde jaydeli taw kadi ko jaydeli jeyɗi koye mumen biyeteɗi privé caggal kay nde gudda e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe kolliri kala ko fati cogguji ɗi ɓen koko ɓeydi ɗumen teskede noon jaydeli jeyɗi koye mumen e nder leydi Mauritanie ngala ko wiyete ɓangingol woni publicité beele kay mbawa dañde ko jooɓi yimɓe mumen soɗen teski noon jayde jogui ɗum koko wiyete publicité ko ɗum waɗani ɗum gartama wona habrude nde wona kadi yogay gueɗe ko sodde émission ngaji walla ni wadde ko wiyete publicité beele ne waɗana gartam ɓen gollotoɓe e so tawi hitande walla lewru mayi mbawa yobde lempoji mumen kamɓe noon ɓe kolliri ardiɓe ngal ɗon ceetal e kala saaha kay ne ɓeyda ɗin cogguji ha ganduɗa ɗin jaydeli caggal kay ɓe ngala ko wiyete publicité aɓe kewi wasde dañde koɓe jooɓi ha ganduɗa laamuji ɗi gudda jaydeli mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen Ousmane won Ousmane ko gardinoɗo ceetal enera e soɗen teski noon yontere ɓennude o daninoma yesso ñawoɓe ñande ɗiɗi nduɗo henna lewru woni alhamisa nde ma o daro yesso ñawoɓe makko e toon to leydi Mauritanie ha tenti toon to Nouakchott kamɓe wonɓe toon to gorgol kame ɗal haya ha toon to kay hayɗi e gorgol kala ɓe mbaɗi erango nde bandiraɓe kala pottitta toon to yesso suudu ñawore nde ñande alhamisa ɓe gara subaka law kamɓe kala ɓe kollira mette mabɓe e caggal kay nde won Ousmane won jagga taw kadi andani ko waɗi hay goto kay sabaki ko waɗi nana udda e dumbirdu wiyani waɗani e sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e fedde wiitende G5 Sahel ɗaminiɓe koppareje jonɗe no fewi e kene wona 5 million taw koye
koppareje euro kamɓe noon ɓe keeɓi ballal iwde laamu leydi Amerika caggal noon nde jagorgal kalfinangal hakkunde leyɗele ngal leydi France noddi kay batu jawgu no feewi toon to États-Unis d'Amérique to fedde gotago windere nde leyɗele dentuɗe Amérique noon yaltini kene wona capanɗe 6 millions e koppareje dollar kamɓe noon ɓe jaltini miijoji mabɓe so tawi kay ko sago mabɓe ndeɗo hen fedde ardoto ɗum tigui ko fedde gotago windere wiyeteɓe loni ha joni toon to leydi Mali kedoɗen kene wona 4 kilo kene wona 4 kilométre woni tan ko fawa jungo mum caggal noon e sara ngoɗo hen wuuro wiyetego Yamfolila e wuuro wiyetego Danso toon noon hollirama kay ko huuɗo bonko ko tigui remete toon e caggal kay nde dadi ɓe gaari ha jetti nokku o pawi jiiɗi mumen e baɗon guesa e kamɓe noon ɓe dañi jaggude kay joom wuuro Danso e joom wuuro Danso Beleda kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe oɗon gorko kame yimɓe jeeɗiɗo woɗɓe oɗo saaha noon loskoji goɗɗi ne jokki baɗo hen e guesa so tawi komo ɓoyba walla ko joni ba fuɗɗa e nder falde Yamfolila ha joni toon to leydi Mali keddorɗen yimɓe hewɓe kay finoɓe e nder Bamako e taw kadi ngala diƴƴe ko wayno yiri majo kollegal wiyete noon ne wonde sira courant e kollegal wiyete noon yo gaylede goɗɗe kay mbaɗi seppoji mumen ñalawma hanki o kelliri metti mumen no fewi noon galle kalfinaɗo diƴƴe e Bamako caggal kayde diƴƴe ngakki no fewi e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe teni kadi ɓe ɗaccata ɗum so wona kay ɓe keeɓa ndiyam keelelama ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale ngoɗo hen wuuro wiyetego Falamana ene tawe e nder falde Yamfoli ene tawe e nder falde Yamfolila walla ni mbiyen ne tawe e nder falde ene tawe e nder falde ene tawe e nder falde ene jafoɗon ne tawe e nder falde Yamfolila toon noon ko kareli musɗi mbaɗi toon ha ganduɗa yimɓe hewɓe gañima hen hakkude remoɓe kame aynaɓe kamɓe noon ɓe mbaɗino kay erago fade jagorgal kalfinangal ko fate e gaynaka e kame jagorgal kalfinangal ko fate awo ha yogay jagorde kay ne gara toon e beele kay ne gadda jaam hakkude mabɓe kamɓe noon Falamana oɗo saaha mo gonde noon remoɓe aynaɓe ɓe itotta koye galle goto ko kareli musɗi goni toon ha ganduɗa yontere ɓennuɗo hen nde wuuro wiyetego Madina Ndiasa Yana gon yana ha waɗi kay yimɓe hewɓe gañiɓe no fewi oɗo saaha mo gonde noon ko kareli musɗi goni toon ha oɗo saaha mo gonɗen ala kay laamu ngu hay goto suwa taw nottade toon e sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry e ñalawma hanki onon jaydiyankoɓe ɗiɗo pawama toon juuɗe e taw kadi ɓe pawa koye nokɓe taw kadi ɓe pawa juuɗe mabɓe noon koye ɓe pawa juuɗe mabɓe noon e koye nokku biteɗo Sakou jafoɗon ɓe pawa juuɗe mabɓe noon e koye nder leydi ndi ko biyeteɗo Yimbiya to Yimbiya noon ko toon tigui ɓe pawa juuɗe mabɓe e kamɓe noon ɓe gollata tigui koye radio Kankan TV radio Kankan TV ko toon tigui koye gonɓe golloto hen goto wiye ko Boubacara Camara e goɗɗo noon wiyete ko Mamadou Tuna Ba kamɓe noon ɓe pawama juuɗe e tumede kay wonde ɓe cakti konnguli mabɓe gam haalde ɓe mayde Alpha Condé kamɓe noon ɓe koliri ɓe kalani ɗum tene kadi gardiɗo goɗon radio wo holliri kay gon radio haalani kaɗon haala oɗo saaha mo gonde noon e ko caɗele musɗe kay goni toon oɗo subaka hande noon yoga kay radio ji ha tenti radio wiyetego Sabbar FM e kamɓene e wonde jaydiyankoɓe yonɓe no fewi jalte booli kay mbaɗi seppoji mumen ha ganduɗa dadiɓe taw kadi ko jeeyaɓe MP3 Matam noon wona Matam mo Sénégal ko Matam mo Guinée ɓe noon jalti kene wona jaydiyankoɓe temedere dañi fiyede ceena nanga tene kadi kaɓirɗi men kefta ko wayno téléphone ngaji men ha e caméra ji mumen kala oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e nder leydi ndi e tuma kay ko ɗiɗo hen caɗele musɗe mbaɗata toon ha joni toon to Guinée keddorɗen ma en kaale ngoɗo hen wuuro wiyetego Sagala walla mbiyen ni Sagale noon ne tawe Kerol hakkude leydi Sénégal e kame e leydi Guinée Conakry ene tawe e nder falde lewuma noon to noon ko ceernajo goto e biteɗo Chérifa Ibrahima jaranoɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ñalawma hecciyanke ko kañum tigui wara e galle muɗum caggal noon juulal gueƴe nde faati galle mum tene kadi ko neɗɗo moƴƴo no fewi e caggal kay nde almuɓe makko hewɓe kay ceedi wonde e ko waliyu Allah labɗo labtuɗo ko nden tigui hollira bandiji jane makko e jane makko noon mbarimo tene kadi piimi ko jaseje mbarimo dutti kadi e gañi miñi ko gorko oɗo saaha mo gonde noon
loskoɓe wonɓe toon ɓe ne jokki kay loskoji mumen taw kadi yaltin ɗum ko maire wuro ngo biyeteɗo Mouhtara Diallo sen gewi toon to leydi Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Thiata toon to leydi Thiat noon jamina oɗo ñalawma hande jaɓɓima hoɓɓe mum taw kadi ko Afrique hakkudejo Paul Biya kam e joom suudu mum gari toon guila hanki jamma oɗo hen laamiɗo leydi Guinée Équatorial biyeteɗo oɗo laamiɗo Guinée Équatorial tewo doro kañumnen e tawtora yantude Idrissa Déby Itno woni mo arani toon ko Ali Bongo o Ndimba lomtini jagorgal mum kalfinangal hakkude leyɗele ene wonde gardiɗo leydi Congo Sassou Nguesso lomtini jagorgal muɗum kamɓe noon ɓe goni koye yurnitade holno leyɗele ɗe gudditirta keeruji mumen keeri leyɗele ɗe guddite ha laaɓa ha wiye ceer beele kay yangara o ene newo e hakkude leyɗele mabɓe kala sen giwi toon to leydi Tchad paɗen ko toon to leydi Cameroun noon e ko tana musɗo waɗi toon to banggue noro leydi ndi walla ni mbiyen banggue rewo leydi ndi e nokku biyeteɗo Goudiri e toon noon kene wona yimɓe nogas walla ni mbiyen kene wona yimɓe sappo e go neɗɗo ko ɓen tigui kirsa toon taw kadi woɗɗani nokku biyeteɗo Kolofata e Kolofata noon ne tawi e nder falde maayo sava ko toon tigui Boko Haram ari jaggi hen yimɓe sappo e goho hirsiɓe kay no neɗɗo hirsirta damuwol ni oɗe saaha noon ɓe kolliri ko tannaji musɗi goni toon ha joni toon to leydi Cameroun keddorɗen oɗo lundi en ke noon wiyete ko Aboubacry Sidika kanko noon ñawore makko yani oɗo ñalawma hande ma wolelo e kaso duuɓi nogas e joya tumedemo noon omo jokkodiri kay lundiɓe taw kadi ko wonɓe toon to Centrafrique e tuma kay nde jangguji limtini hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi e nder leydi Cameroun sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Somalie toon to Somalie noon ko debbo goto kay jibini ñalawma hanki o e nder laana ndiwowa kanko noon wo iwno koye nokku biteɗo Hargeisa kanko noon wo iwno koye nokku biteɗo Hargeisa omo fano toon to Mogadiscio nde lanaka ka yi ha weeyi nate duule ko nden tigui wo garwi biteɗo noon biteɗo Sherif walla mbiyen biteɗo Aboubacry Kamel ko kañum tigui wallimo hawo jibini wo jibini toon noon ko ɓiɗɗo gorko nde wo jibinde noon ko nden tigui wo inniri oɗon ɓiɗɗo o nden tigui wo inniri oɗon ɓiɗɗo on gorko biteɗo Kamila kanko noon wo yarano koye duuɓi walla ni mbiyen wo yarano koye lebbi jeeɗiɗi hollirama noon nde wo joli tan ko nden wo fuɗɗi garwude e nder kaɗon laana sen giwi toon to leydi Somalie paɗen ko toon to leydi Afrique du Sud nokku biteɗo KwaZulu Natal oɗo subaka hande kay ɓe piniri ko ñirɓinare mawde no feewi ha tenti kay wuuro wiyetego Laddi Mis ha tenti wuuro wiyetego Laddi Smith jafoɗon Laddi Mis noon toon noon oɗo saaha hande mo gonɗen dognoɓe taxi ji wonɓe toon ɓe jiɗodira moni kala wonɗo yiiɗi goɗɗo doga wonɗo yiiɗa goɗɗo doga kamɓe noon ɓe dañi fellodirde piyanɓe kay gulɗe jaw oɗo subaka hande ha waɗi yimɓe sappo noon wasɓe en pittali mumen oɗo saaha mo gonɗen hollirama e nder falde Kawjulu noon ɗeɗo gueɗe ne keewi wadde toon kono laamu ngu dari men darde tinde lan gam uddidde loskoji jaaƴi beele kay ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e ɓeɗo henna wadɓe ngal ɗo henna baɗala sen giwi toon to Afrique du Sud paɗen ko toon to leydi Liby noon jamma hanki o kay ko kuure bomboji tigui joora e wuuro wiyetego Derin walla mbiyen Derna wuuro wiyetego Derna ko kuure bomboji kay joora toon ha ganduɗa yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi en pittali mumen ɓen sappo e ɗiɗo noon ko hakkude rewɓe e sukaɓe ko ɓen tigui mbasi toon pittali mumen e nder ngoɗon wuuro caggal kay nde ɓe jinno warde ɓeɗo hen jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe ha tenti e fedde wiitede dayesa e kamɓe noon ha oɗo saaha mo gonɗen anda katawol jorɗo ɗeɗon kuure condi waɗi noon gañiɓe ha heewi nawama suudu safrirdu e wiitendo Ela Harisha ma en jaɓɓo banimen debbo sohna Farmata Bahali ko fate joolam jaɓeri e kanko noon wa heɓaki ene gasama en garto hen e so gueno o haaji Sembelio bane sarela sembeloya bane sarela Heblo sugabe Afrique salam alaikum misal minion
bane sarela fedde heblo sukaɓe afrique toon to mozambique noddi ñande alet paɗe so gueno haaji aɓe piiɓi wadde toon jonde mabɓe e taw kadi koye gardugol bañowo jaati aɓe jiiɗi noon kala gonɗo e nder mozambique yo tawtore ndeɗon jonde so tawi kadi tawtorede mbatta ko guel ɗo noddirguel e 86 693 82 27 e kawrata koye bañowo jaati walla mbaɗa 84 507 o mbaɗa 49 71 kawrata koye Abou Kane Diallo toon to Mozambique jinga yalla junnu balde mon bane sarela toon to leydi Mauritanie aɓe jogui batu keñorangu ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Boubacara Gaye kamɓe noon ɓe cohli wadde jonde nde ko ñande aseɗa e kala ɓiɗɗo gonɗo e nder leydi Mauritanie ha tente Nouakchott mbaɗi erago yo ar ko batu keñorangu e kala jiɗɗo tawtorede ene wawi wadde guel ɗo hen noddirguel e 00 222 46 41 e 05 02 kawrata koye ceerno Boubacara Gaye walla mbaɗa 00 222 26 41 67 41 kawrata koye guelajo so toon to leydi Mauritanie sukaɓe Afrique salamu aleykum mi salmini on bane sarela kabroji menan jolam jaberi ko farmata bahali elema o heɓaki ma en garto yen ñalawma janggo so gueno haaji musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabruji men hande ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen